ɓe jaggi Allah maɓɓe mbi ɗum ko Ayle Sélési joni noon Dia o rasta o ko ɓe innir ɗum Ayle Sélési Dia o ko enen jeeyimo o jeeya koye iwdiji meɗen e pinal meɗen to ɓe ɓuttiɓe to ene to banggue Égypte to enen Dia ene fira inde Dundari e nder deftere nde kadi enoɓe peccir ɗum ni o fecci pecce Diawɓe cuuɗi e nder deftere nde elle ko hono noon kadi ni Cheikh Moussa Camara fecciri o wi ɓe pecci pecce ɗiɗi kanko Amadou o addi ɗum Diawɓe dalli e Diawɓe birani Diawɓe dalli ko noon Cheikh Mara joni noon Diawɓe kadi soɓe jeehi ha ɓoyi ɓe peccitoy to pecce kewɗe kono cuuɗi mawɓe moɓɓe mawniri ko Diawo dalli e Diawo birani Diawo dalli o noon fof ko suudu woturu kono ko Diawo dalli o wonata afu ko nde ɓe gonno dallol leydi mbiyetendi dallol wuro ngo ɓe gonnoɓe perigo ko ngon wiyete on dalli o yalti ene gasa noon kadi firoji goɗɗi danoyo hen kono kam eno Cheikh Moussa Camara addiri enen pamirɗen enen ko noon wonno arde kadi ni yettode mabɓe lasirire nde noon ko Dia kadi kamɓe Diawɓe yettode mabɓe lasirire nde ko Dia eyyi nokkure dallol nde cuuɗi jaltuɗi e mabɓe o haali ɗum e nder deftere nde eɓe jogui cuuɗi kono kanko Cheikh Moussa Camara no fecciri ɓe ni o tengtini kanko Moussa Camara Dia cuuɗi jaltuɗi e mabɓe eko wayno Diawanɓe e wayno kadi ne neɓɓe mumudu men ko gila masina e waɗɓe kadi ko wayno yoga e cuuɗi Diawanɓe yoga e cuuɗi yirlaɓe yoga e cuuɗi fereɓe yoga e halayɓe o wi koye mabɓe jalti ɗum ɗo ɓeɗo fof ko toon kankone oɗo o addi suuɗi Diawɓe to banggue halayɓe o wi kologal biyetegal idangal mi anda horo itti ɗum hol kalanɗomo kono o windi koko laaɓi o wi kologal biyetegal idangal jeeyi ɗum ko Diawɓe kologal idangal ko wawi hen wonde fof ko Diajaɓe jeeygal ene woodi Diawɓe halayɓe mbaɗi ko Diawɓe Diajaɓe Soyru e Diajaɓe Oldu e Diajaɓe Demba Diajaɓe Soyru ɓe ko kamɓe jogui kologal idangal eɓe jogui kadi kongal gongal huɗo wiye gocco tuggantuma ko banggue oto banggue ha yetto kadi kamɓe ɓe mbi ɓe peri ko weendu alega weendu elega ndu Diawɓe kadi ne ko heewi e mumen ko toon mbiyata gummi wadde noon kamɓe Diawɓe ɓe no haaldiɓe ɗo ene ni ene gonɗini minen kam jeeyaɓe nokku amen ɗo ɗo halayɓe amin gandi Diajaɓe Soyru e Diajaɓe Oldu ɓen jogui tabalde halayɓe Diajaɓe Soyru jogui ko wiyete to banggue jamaragal e haare kadi ɓen jattini suudu men koye Diawɓe eyyi ko toroɓe noon ɓe gona fulɓe sibu minen guure amen fof ko guure babaɓe e Diajaɓe e sisiɓe ɗum ɗo kono fof ko toroɓe pulagu ngu kañumen hankkadi nattini ɗum to banggue gaynaka to kono pulagu banggue leñol kono to pulagu to banggue hinde ala natti ko toroɓe mbiyete eyyi deftere nde kadi e nde hollita deniyankoɓe nde yaltini ko wiyete haareji hakkude golwole Diawɓe kewɗe Diawɓe kaɓama golwole kewɗe gila to dow Sahara ha naati Mali to Masina ha naati e Fouta Toro ene jeeya e nder golwole ɗe ko kalaten hen ɓurde tan mantinde mataw e towde ko affaire wolde hakkude wonno haaldi wolde nde wonno Cheikh Moussa Camara haaldi wolde nde ɗum tindinta ko wolde nde nde meeɗi wodde Cheikh Moussa Camara ƴetti ko darol hunko e nofuru kanko ɗo ƴetti ko darol hunko e nofuru ko ɗum andintuma an baɗowo witto darol o e Taarikh o so pilli ɗiɗi gari woodi ɗoɗi ceerti mbiya ahan événement o meeɗi wodde heddi noon ko holto gongo o woni an baɗowo witto Taarikh o etoɗa ɓettade haalaluji ɗi e settade ɗi mbawa andude ko o jeeyi gonga walla wona o jeeyi gonga ɗum noon e nder wolde nde en goppat golwole hakkude mabɓe e seeremɓe golwole hakkude mabɓe nde ɓe ɓuuri wawde aynude ɓe goni aynaɓe ɗo ɓe ɓurno wawde haɓede haare leydi eɗo ɓurno kono haare hakkude mabɓe e deniyankoɓe ɓuuri ɓoyde e kolitengella kanko Amadou o wi e nder deftere nde haare hakkude deniyankoɓe so en ƴetti tan Diawɓe ɓe o wi addi haare nde e addi ko deniyankoɓe ene poola ɓe kaɓi kareji kewɗi Cheikh Moussa haali ɗum kankone o haali o limti kareji ɗi kono on kaalen tan haare nde ɗo
nde o haali Cheikh Moussa Camara kadi jangtinde o wiiɓe kabiye hare maɓɓe jeyde sababu ha deniyankoɓe pooli jawɓe nde ko jawɓe ɓe jibini ɓiɗɗo debbo joɗɗo mo jawɓe kiitorto o faɗɗi rewɓe yonto mum dow e less subaka jam o wiyete ko bambi deniyankoɓe jiɗi resdemo jawɓe ɓe cali ɓe mbi o so gamɗo so kiitaɗo ko ɗo tan o heddoto yo Allah dandu en e feere debbo bonɗo ɓe mbaddi malde kanko bambi o haalata o wi deniyankoɓe ɓe jawɓe ɓe mbawi on jamma mbawi on ñalawma jamma e ñalawma foof deniyankoɓe mbawi moɗon joni noon ko ni mbaɗaten ɓe mbimo holno mbaɗaten an kiitaɗo kanko noon kiitaɗo en taw ko Amadou e tokkuɗo Amadou pillo ɗo o wiyata kiitaɗo o kono debbo jawo ponɗo e nder jawɓe kam min mi wiyata ɗum ko kiitaɗo simo Allah rokki ɗum ko ngaɗu ɓurgu mawɗum ko debbo ene jogo ngu ene foolira rendo muɗum joni noon deniyankoɓe jawɓe ɓe o wiɓe joni ko ni mbaɗata gacce toon mi fewjana on so on pooliɓe nawon kam ndesonɓe ɓe keɗimo kiitaɗo o wi ɓe keeɗi debbo joɗɗo jontaɗo o wi jawɓe ina joguiɗo nde poftoto lootata comci mumen ko ñalawma alkamisa walla wiyama ko aljuma fof de ko kanko kiitaɗo o wi soɓe jeehi ladde hay goto ñallata wuuro e nder wuuro ngo hay goto ñallata toon to ladde to ko toon ɓe ndefata condi fetallaji maɓɓe ɓe liira fetallaji ɗi ɓe guppa comci maɓɓe ko guri ɓoli guri ɓalli tan ɓe keddotoɓe jooɗo nden garon janon e dow maɓɓe jawɓe ɓe ko hersoɓe ɓe gasat kono ɓe dogata joni noon jawɓe ɓene ɓen deniyankoɓe mbimo a jarama yimɓe tinani matani ɓe dogi ɓe jamoye e jawɓe ɓe mbari ɗumen barko musgo jawo hay goto hen dogani kono noon waɗi daɗɓe heddiɓe ɓe ko ni wonno ha teskoɗen o wi ko ñalawma alkamisa Cheikh Moussa Camara wi nden wolde wattidinde polgu nde addi ɗum ko deniyankoɓe jaggi sukaɓe ɗiɗo jawɓe dahi ɗumen nden ɓe dahiɓe e nder polgu hare hen goto baabi mum ko gallo ene jogui jawdi ha heewi no Moussa Sow ni walla no jajawo goɗɗo baɗaɗo ɗo ene ni Harouna Dia goɗɗo o wayata kono Abou Gayni on ɓuuri mi yawade ɗo joni noon o wi joni hono mbatten Abou a wona dendam de kono ko an sori ndendira ko hakkude meɗen Moutar Ndiaye noon ga e Moutar Ndiaye ɓuuri yurminade joni noon Moussa Sow wi min de kam mbeɗa jogui mbeɗa yiɗi sotude ɓiyam o jawɓe ɓe kanko galo jawo o tottinayi ha heewi deniyankoɓe tottimo basaɗo o ari kañumne yiɗi dahtude ɓinguel muɗum o wi mine de ɓinguelam ngel mbeɗa yiɗi hettude ngel kono noon gandon jawɓe mbawi moɗon mbeɗa jogui feere nde cakkantum moon son kaaɓi e jawɓe on poolat ɗumen ɓe mbimo haal sa haali min tottitama ɓinguel maɗa o fillaniɓe o wiɓe jawɓe ko aljuma woni kaɓetaki eɓe jeebi ngun ñalngu eɓe fitti ko ɓe kawriɓe on ɓe luurodiri ñalngu kono ɓe kawri e ñalngu kono ɓe kawri e darto ɓe luuri to wiyete cottugol to ko debbo ga ko ɓiɓɓe ɗiɗo ay ɗum ɗo kala baɗo Taarikh ne andi ɗum joni noon o wi kanko baso ɗo son totti kam mbiyam mi haalana moon hono mbatton ha poolon jawo o haalti feere nde ɓe dohi ɓe kaaɓi e jawɓe ɓe pooli ɗumen ni woni ɓe dokkirimo ɓinguel maɓɓe ene wayno nde o tottitama ɓinguel ngel jawɓe ne ɓe kaaɓe mumen ɓe pooli ɗumen ko ni woni poolgo hakkude deniyankoɓe e yonto teɗi koɗite ngella ɓe gardi ni woni noɓe poolira o e no haaldi ni kamɓe jawɓe ɓe en paami jawɓe no Dono Sampate wini min mbiyatmi ko hayso ɓe jibinani fulɓe walla ɓe keccani fulɓe ɓe goɗɗu doyi e dartol fulɓe sibu jawɓe ɗo gummi to ene woɗɗi so en gomɗini ko Cheikh Moussa Camara wi ɓe gummi koto banggue Égypte walla Yémen walla en ƴeewi en tugnima e professeur Saydou Kane ɗo wi ɓe gummi koto pusgout 18e siècle 18e dynastie Pharaon hen tawi doole mumen gustima
ko nden Diawbe peri toon ngari ga hirnague ɗum ɗo foof ene wayno ko wiyete concordance des deux versions fuɗɗima wawde laaɓtude seeɗa joni noon o sakkitori deftere nde min mbawa janngude ko woni e deftere nde fof nden on coodata nde watta fayida deftere nde min jiiɗi ko yo on cood ko lamminel woni ɗo ko jubbande woni hen sinno ko sago Amadou o wi kala ɗo Diawo meɗno hodde ɗo ha Mali ɗo ha Guinée ɗo ha Burkina Faso ɗo ha Gambie mi yahat kono mi ala doole Ceerno Abou walla mi yaltina deftere adide nde e ballal lewlewal édition somi yaltini deftere nde so tawi Diawɓe ɓe jarri bama jaraniɓe enen ken wittoɓe ɓe coodi deftere nde enen ken wittoɓe enen ne gummoɗen teppen koyɗe meɗen jehen kala ɗo Diawo wonno tawen ɗum ɗon binden koye men kaalen dartol men no o hammeli wiiri ni so en jii hande dartol men ene woye Sénégal wonde ko winda e Taarikh binditagol Sénégal ko fewnitaki minen fewnitaki hay goto sa timi hen firti ko wona enen bindi walla tawtornoɓe windugol ngol wonko jeebi hen ha ko winda e men ko fonno windede winda e debbo goto gadinoɗo nadde politique e nder Diawɓe tawi waɗi hen kadi fayida ha Diawɓe mbatti yitidade e politique joni noon Falloyel Diallo on kadi o toɗɗima ɗum e nder deftere nde toɗɗanima ɗum kono Moussa Sow ardi ɗo ni Allah ene wawi taw won debbo kadi Diawo woni ɗo nanga e nofuru Moussa Sow wiya Moussa Sow ko hammeli wi min ko o wima ko o yaɓi min ko ñoore e ɗemgal o wima ko minen hanki min mbaali ɗo min ɓuftaki wona jennol mabɓe ɗe ko jennol lamɓe meɗen ɓe ko lamɓe meɗen ɓe ko kamɓe laami kala ko en dañani ɗo en gonta dañde e laamu jawtungu ngu hanki en goyanno eɗen mbiya komin laamaɓe hande noon ko enen laami ɗo jogui ɗon cachet ji jogui ɗon signature uji jogui ɗon tampon ngaji ɗo so on donki wadde haydara mamin ndewe moon min poɓɓa kelle min gama saabu endam e jikke kono noon min beltaki kono deftere nde haaɗi eɗen ñagonomo Allah kanko oɗo gurdam yo Allah waɗanmo cellal o jogo kadi softene kala ko mbawɗon yiide hen ko garɗani gande ko ngaalu ngu ngakkini ɗum kala ko jiiɗon hen e joɓɓi on jaafoto gandon kadi ne bittowo so witti haw gayni on mbaɗat feere mballonmo mbiyanmo yaato kaari dono sampade kadi ɓe jokkitama ɗum ɗo woni ko wallata bittowo ko so min keeɓi ɗum minen amin kalfina yomin caato o windano ko min tottama defte ɗe ko commission de jooɗi nde professeur Day e min ɓe kalfin ɓe mbiya min jaa min ƴeewa ko fewnti ko min mbaɗa hen min gartirnaɓe kamɓe ɓe nawta ndeke ɗon ko windi ɗo ko sinno ko ɗo ƴettono toon wayata noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe Allah jarama on jarama onon boni sampati kala ko beltaniɗa min ɓuuri weltanade 1992 mbeɗa heeɗo kasetaji maɗa mbeɗa dallinoro jewte maɗa mbeɗa tini darde ma nde renɗa leñol ngol gorko so yeehi ha yontama e nder leñol omo haala omo heeɗe omo yiɗa yo yimɓeɓe teddinmo kala darniɗo pulaar yo yiɗmo anda so yiɗa ko kañum yiɗa ɗon kañum ni ene wawi ñalgumo are yiɗe yiɗde fodde noon en coodat deftere nde mbiyen mo ɓeydi hen ɗum ɗo yurnita ɗum ɗo wona ɗum ɗo ko ɗum ɗo o saato o artana min o artirga e lewlewal multoɗen deftere nde wona hankkadi Taarikh Diawɓe himmi woɓɓe kadi yo mbad noon ko nden dañeten Taarikh men saɗa yiiɗi dañde Taarikh ma windan hoorema hay so tawi kadi sa windini hoorema kadi ma wat moggue ɗe mogguɗa saabu wonko haalata ko e nder Taarikh Abou a jarama eko mbaɗanɗa min ko emin jottirinoma ɗum emin ganduno aɗa wawi wadde ko ɓuuri ɗum ɗo kono mbeɗa andi ka tonguɗo ɗum e saaha o ka pamde yimɓeɓe tawde ko Sow e Diadia woni parrain tawat ko hakkillaji ɗi nan banggueji goɗɗi taw wona ɗo tan mbaɗirɗa ɗum ni tonguirɗa ɗum kono ko tonguɗa ko a haali foof a timmini foof te kadi kala ganduɗo holko woni karallagal présentation du livre ina andi a tuɗɗi foof guila goobu ngu par ce que le choix des couleurs n'est pas gratuite dans un livre so tawi eɗen binda deftere cuɓogol natal ngal wona bolle puyɗe datal ngal haalat honono deftere nde haaldata ni titone nde haalat a haali ɗum a haali jokli gonɗi nder ɗi a haali cewle ɗe woni les sources Cheikh Moussa Camara Ceerno Younous Saydou Kane a haali e pecce ɗe Diawɓe daalli holno peccori
a andini en ko Diawbe ngoni première civilisation no mbiruɗen ni sabu première civilisation garɗe men ko civilisation jamdi e safara e jeygue ko kamɓe gonno ɗum ɗo kam Diaoɓe en goni première fergo ɗum hay goto yeddodira ko ɗum e nder Taarikh de 850 à l'an 1000 won yeddodiroɓe to banggue duuɓi ɗi lurde seeɗa kono ɗum fof a haali ɗum a haalni yimɓeɓe kadi ɗum ɗo ƴetta koye hunduko e nafuru te kala ko ƴetta e hunduko e nafuru ina wawa wadde cuggi gonɗe hen kono wona binduɗo o ƴetti jogui on ɗon bakkat jogui bakkat o ko haalanɓoɓo ɓe a haali golwole calli pooɗe e kolade guure mabɓe certuɗi cuuɗi a haali sernaɓe mabɓe iwdi mabɓe peeñgol Diawɓe e a haali ha kalɗa leppi ɗi kadi en peccirɗa Dia o ni holko fotata wawde firtude ga holko fotata wawde firtude ga Dia o tan ko lefol saabu sen jeehi Dia no woniri ni Dia o sa yeehi ɗo e Guiya tan a tawa ɗon Dia sa yeehi guuri goɗɗe kadi tawa ganda Dia o beele ko Diagaraf beele ko holɗum kono ka Dia o kam ko lefol a haali ɗum ha laaɓi Allah jarama a jarama golle ɗe ne mbironɗen ni subaka o jeyno ɗum ko deftere nde kikiɗo o jeeyi ɗum ko Moussa Oumar Sow